أشرف الخلق، سيد رسل الله، خاتم أنبياء الله، المبعوث إلى خلق الله، محمد بن عبد الله رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله عن قطبنا المكتوم وبرزخنا المختوم سيدنا ووسيلتنا عبد العباس أحمد بن محمد السالم التجاني، وعن جميع خلفائه ومقدميه وتلامذته رضوان الله عليهم أجمعين. الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح وجعل المودة بين الرجل والمرعة ليتعاشيا، وجعل الرحمة بينهما ليتراحما، والصلاة والسلام على الرؤوف الرحيم الذي يشق عليه ويعز عليه كل ما يحزننا ويسوؤنا، كما قال سبحانه وتعالى: عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلو كوكو ديزان عربية ناتي زلوم سلمينيز دي جول دي جول دي فوف جورا دي نياغا دي بدو أو يقول فوف فيب دي اندوي اندمو. تبارك الله جندانغال كجول دي دو كفوف كوال داي لكتو دي اندوي اندمو من wadi sababu gargol men do hande enen fof woni cheerno Abou Sidy Dia, kanko e dudal makko e jaati geewe makko e hoddibe makko e yibbe makko e dendangal wuro jaakini fof e dendangal ko taari wuro jaakini fof min hojo ila asde balla mururon de wuro molo hatta anyam tengal ton en juurima almudagal jodigal dogal fof moni fof e galal momo Allah resni dum godi fof to ummori ko alda e limtude woni be men be enen dendi salminali be tawden be kadi ko enen mabbe dendi salmin gol ala kulli hali no ceerno Bayal wirini ko kambe cuɓi toɓɓe moɓe jiɗi ɓe mbi cuɓi toɓɓe moɓe jiɗi yewtanede ceerno Bayla wi ko ñen kaal dewgal kaalen dewle hande ɗe sen kaal dewgal ɗum ko ten diine yen kaal dewle hande ɗe ɗum ko ten actualité ɗum wona ten diine dewgal tan woni ten diine dewle hande ɗe kam waa wonde ten diine ɗum ko enen anduɗe dewle hande ɗe waaloɓe majje ene fina e majje gandi no guurdi hen no mbaɗen ni fo noon kollen diine ndaare ko diine wi hen ko moƴƴi ko no guurduɗen ni noon diine wi ne moƴƴi ɗum jokko ko tawɗen no wayni diine wiyani noon ɗum goppa saɗa wawi te kadi ko diine wiyani kam poɗɗa tan ko wawde sa wawani tan ma wawoy ɗum waɗi o wi so heeɗi tawen hen laaɓal mi sikkani noon sa naati tem goto tan sa naaki wattuma gasat hare ma naatde goɗɗo kadi eɗen gandi jonde junde ne weeli kono jonde hakkiɗinde ɓuuri junde ha fakkiti jonde hakkiɗinde humti haaju nden ɓuuri junde ha fakkiti joɗi ɓe guila takkosani hen moƴƴi tan ko wona yewtere hakkiɗinde taw haqqillaji ne paama taw kaaɓani ɓe mbi ɓuuri welde e dewal Allah ko naata hen aɗa welti jalta hen aɗa welti naata hen nde puɗɗotoɗa nde aɗa welti nde timmata nde kadi aɗa welti tawa haaɓani fittadu noon ne yaawi haasude surtout ko faate Allah ɓe Allah jerri bori yaade to amate to ɓe puɗɗoto 0h walla 23h ɓagam ha weeta tawɓe kasani wonno ɗum cheɓanne tawa ene ñifla ene foɓɓa
ko woni to Allah ko shebaare wonar ko nyumanaade ma wi ma dum juutide tampide ko gettiyo hiraade ko badawni ko badawni ko to wali ko Allah ne wor fo balen hen jan bayla seden kala dewgal to bangi diine en gartat e gede didi pawotude diine ko gedditi tan ko Allah wi e ko nelaado Allah wi dum kadi ko gedel gootil sabu nelaado Allah hay huude ala ko wi so wona ba Allah wi ko Allah wi ko tan mumoto e hakkillaaji men o faama o fawa hen haala makko nenen no paabel den haala Allah ka ko ne kanko hay huudo wi ay wadde diine ko ko Allah wi tan yomaraado subhanahu wa ta'ala en haala e alquran وهو من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة نجيا إكاويسا دي الله دي الله ولا دي جولب الله إتي غوركو وتجي إندر غوركو سخنا يوم لسلي غوركو هند بموم تدا ولي لسلي غوركو كو آدم بعدكو غوركو من نك o Allah adi tadde e worbe e der on gorko Allah tegi e mum sohnaajo mum Allah itti goto e birde makko tatti hen jom suudu makko itti gol gol musaani gol tinaka o tinani ha itta o tinani ittama o hatta ki be ittande heddi o limti tan o tawi ala don do dum newri e makko ni fattani lor ala hen cadele ala hen on sababu woni waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan Allah wadi hakkunde debbo e gorko gilli e yurumede ndeke afami chance dawgal ko dididi gilli e yurumede neddo o resa moyi o yere o resa o resa mo yurmi o resa tiddindo ay waja'ala bainakum mawaddatan en jogiito buri forte waja'ala bainakum rahmatan en jogiito buri forte debbo foti yidde de tawde doftorodo so do so yidaani wawa doftade dewo mo yida tore wahdo hatta bado politik mau yida leader mo rewi o jango yo woni cerno mau yida cerno mo jango yo taw ay wa wadde debbo mau yida gorko desdo mo ene wadde non dilli didi firtani zaman ko halata ko ko dum woni gonga neddo rokkate ko mo yidi ala wona dum dimmi wiide min ne ala ton jammo wona dum dimmi wiide jimmi wiide ko dokkada ko ga yida dum ananani jimmi wiide ko dokkada ko dum a yida dum mo jidda jiddo ma so yida ni ma yid ko yidam ma ko ananani de neddo mo jidda jiddo ma on so yida ni ma yid ko yidam ma ko adani ganda ha fitta do welete bewde kone wiide on do gorko be yida dum tan ala dum ko bewre kono debbo mu yida dum tan ala dum ko bewre yamore wa wiide ko won jinni sabu yamowo ko cuɓotoɗo yamowo suɓoto o woni koye sodde pulaare wiyata neɗɗo sodta ko yiɗa ene jibina ko yiɗa kono sodta ko yiɗa ene jibina ko yiɗa o wona gonga neɗɗo jibinta ko yiɗa neɗɗo kala ko jibinde yiɗi aɗa jibina ko wayaani no jiɗirɗa kono kala ko jibinɗa aɗa yiɗi ceerno ceerno Mouhamadou Samatou wi ɓiɗɗo so woni ɓoccode woni huyɓere ɗon jinnan makko ɓuuri yiddemo heddi kay ɓe mbawa haalde gilli ɗi kono ɗon ɓe ɓuuri woƴƴedemo ceerno Mouhamadou sa jogui miñe oɗon jiiɗi nene e baaba an no mbaɗa ni fata barakalla goƴa ala ka correct kanko no woyni yo Allah baaba ko baaba ko pire et pire so yalti ko wujji heeɓi taƴi nawi haɓama on nene e baaba ɓurata joganade goɗa e an sa yalti galle ɓerde mabɓe koye on ɓurata wonde
or be lelo ro be don ta dana na de wana an ba do correcto am ber wala problem e fi ti wa kay do buri wadde sa nani debbo yidan ma totta fitti ko so debbo rewi lawol to foti suganede do debbo bombri mo suwa mede resede so bamma ko mo fi bi kanyum ne yidi mo mo yidi dum mo fi bi bamma ko do jeddi cubi nodo nene ma ronkani subanade ma nen te ma jari wiyanno ginnudo ma ronkani innande ma ananani bi an innuno mo dokkuda mo inde so jibi ya ronkani innande bi sabo o burani bi ko for baade ada majja nanno innude mo kanko ala hali innande bi wadde so bamma gaddudo ma e aduno jiddo ya woni juude ma wiima an dokumaami ko ceero ma muhammadu fiti tor ko ma andi hay so hakkille ma hucci an do ko taataane cuga go han ma hucci do ko ma andi ada majja do ko ma andi ada majja do ko ma andi woni majja ma to jorto makko wadde mo jidda jiddo mo fodde jinnaado ma so yimmiima ada fodi jojje jidda do woni ma watta to goddo do no sa tottaama tan fodo tobbe mo totti ma tan yi ada ni ganda radu so debbo o Allah wadi ha o ma daga bingel o ngarwi o anda ko jibinta ko bele ko debbo wallahu gor bele ngel bawli bele ngel wocci bele ngel sofi balle ngel yodi bele ngel wonar ko jengel bele wonar ko kangel ko so gila reeyi di bi yuna wondo kala ma lorki ma bi yambe yidi gasi bi ko no way fu ko ne bi ko ko don woni ginni debbo jom galle ma no way fu yo buran ko dafi gorko oone kala debbo mo Allah tottuma so asubi sa asubana jala bainakum rahmatan Allah wadi hakkude mo yurumede dum ko gorko si portata gorko so yurumaaki majjata ko burda dole sada yaada yum ko an yurmorodo arane so naari wuro ko jom wuro teddinde arane yurmodo debbo fof ko tumaranke wonata ko arane wonata so ari galle gorko on ko an teddinde mo an yurmo romo an yañanta mo an majjanta mo so wala dum yaajanaki an hennyata mo hawle de heyro sa henni ba ko kiji ha be pandan ma be kam be ram wona do ko da saade no gal ci ma wuro ni donc a fami de geddi di ndeke woni halaka ko Allah subhanahu wa ta'ala o wadi ma'ana an khalaqa lakum wa khalaqa li ajlikum ayyuha ar-rijal laqad khalaqa Allah lakum min jinsikum azwajan Allah tagi edel lañul mon he sohnaade debbo e gorko ko lañul gootu li tatma inna anfusukum ilayhinna bele gorko su yi debbo bernde makko de fitaru makko de kala gorko desdo debbo mo wawa marde fitaru makko o dañan debbo ro hayso dañi nayo hay gor he timman debbo kam hoso ndi diga timmay gorko mo wona jiddo jaga so resi debbo debbo ronki wawde mubbude gite de ada gor mubbude gite debbo ronki hadde mo darde goddo te wona o mo yidi bonde wona o yidi wonde sai sai yala ko ko yidi ko hebaaki on debbo debbaaki de ko wadira li tamma inna anfusukum ilayhin pitale mon deejaro mabbe son ngulama ma ngaron do mabbe kuube don son keedi ma ngaron don karon son kaabi ma ngaron don badon fiix de bo mo jom galle ma wawa natude ene wayno barodi ni da ha mo ha wonta no cofel ni ade ba a faray faray sahabaabe nelaaɗo Allah ɓe sallallahu alayhi wa sallam annabi tajannooɓe ko somi jehii jihaadi yoɓe njeya lebbi jeegom kala ɓeɓe ɓooyɗo yowan lebbi jeegom ñande fof eɓe mbara ƴiƴam ene rufa piyaani ɓe silaama hoore ɓe seerta ɓe koyɗe mumen njaha ɓe juuɗe ɗe njaha ɓe noppi mumen njaha ɓe gila ɓe ndufataama e leydi ɓe njiya deedi mumen ceeke heeñere mum yaltinen fodde ko jiyata ko no way mettude e muusi e haamnaade jogoɗa probléme psychologique so ɓoyi a nattata wonde neɗɗo
annabiya bi be ko to rewbe mab so min jetti mo nguleeki jihadi o bubo rewbe be tampere jihadi o foftere rewbe mab habre jihadi o jewte rewbe mab artira be kadi hado gonto yibbe be gonto hisbe pulbe nandi ta yibbe be natta nandi de barode latte kero koddo tan e warbe wara maran may iyam rufi hore yehi bangi koygal yehi bangi sa arti ala jojjo mo tawuda jogoro problem psychologie do wonta ina bar anse ko maran yero modu bacone bar anse ko maran narode arme ayayi karo dum do wonde 100 personnes 90 di barama o ngarti 10 be ne kelo koyde ne kelibe gitene jehi be jaro jom yero modu ne djibi hay goro wara wudu hakilo wa problem dum non sa tawti pardo so cuma ha laba haji dira ko jonda ko batta yide ko batta natta mu buri gisan ali yema be na gare yeso ma batta mu buri gisan ya mo dari yo wari shura ur ay ayi jiri dum to gura kadi guram kesa dum jabba natta Allah wadi hakuni mon ash-shafaqatu wal mawaddatu wal mahabbatu inna fi dhalika al-madhkur لبراهين ودلالات واضحة لقوم يتفكرون دم لوك الله هاني انكو ان هين بروغاجي لا بي تشات ونان دي نتلو انتل جوغي دو انتليجنس جوغي دو كونسيانس ترانكيل موني ميديو اندكو الله هالت ما عندي كو الله هالا ما دو كو فامي دو ما عندي كو نيو مو دو الله ولا ما بانجي قد الله هالي القرآن يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يمب سألني ألو يا أيها الناس كوكو ولي كونسر نجول لأي كافر مبيرا الله يويل يا أيها الناس كوكو جبه مكة أي suwa wona ko jippi makka parce que on ha def nodde wona amun buri hewde ko ko nawsu non yibbe tan min hal kuffar o min hal munafiqun o min hal mu'minun ene hen julbe sed ene wadi nati gebe ene wadi hefere kone so wi ya yuhanna su tagal la julbe kewi tawre ko concerne julbe kefer joga de ko wala jul ala kefer ya nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum hemon heferel onon salibe wonde julbe be kule Allah tagando on rewbe monbe an fu e salade hulde Allah salade rewde Allah di debbo kam jebira Allah hayso ko hota dal ma debbo ma ko Allah wadi hakkunde debbo e gorko tagore hewde worbe hewbe e rewbe hewbe nado dal bibbe worbe o dajje bibbe rewbe ko ganda a wawa dum tuttude hore ma ko ganduda awawa tuttude horema man bi jangal wayro ko horum dido gorko wayro ko humde wana ko wayro ko hurtinde hatan makko haadi ko leldi may soknaaji makko do hatan gorko haadi leldaade soknaaji mum Allah no wonma gorko taw windane ma bi taw hay rafi gora ala Allah wara debbo ma debbo hay rafi goto ala Allah windane makko bi أو يزويجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء أقيما إنه عليم قدير الله وقت مولا ونجبنا وقت مولا وندمر حتى نقراء جيداء رب جبال بيك تويا ريو بي يد ريو بي واوان جب جيداء جبال بيك لكن نقول سوفيان كو بي مي كون ترى جوغل بنجل على هير بنجل كو بني سمع الله تطمع choddo temet didi kredi anani awi jom bitik neldam do seddo temet didi o neldi ma iwi seddo temet didi gari so boni sala do wona kam ko mo la ko wari hen wona kam bo to promotion wala ay to sam ko temet didi yoye jaru ma wala temet didi gari so boni sala do ko orange no dara be ay am heli no message mo promotion bi ma ala je wala ko wittira han hay
نلار الله صلى الله عليه وسلم وحالي ادوغا وي من استطاع منكم الباعة فليتزوج كليمون كتن دوكو ويتي با اون يورس ايتي قال لي سيد دو كليمون كتن دوكو ويتي با يورس با ولي يعني من استطاع منكم معونة الزواج يورس فليتزوج كليمون كتن دو فيري توغال يورس ما كتن بين ايارس كتن دو فيري توغال كو الله وديني اما يا ودان ديبو كو دوني حتن دو فيري توغال جدي ناي الله وديني اد غوركو يو ودان ديبو ماكو دي غوني اوبليغاتوار ماي غارتي دوب سو الله جدي اوبليغاتوار ديبو فدا jabo jogoro suudu minimum kon di fogam tay se bian jabo jogoro galle wala jogoro hubere ko ne kanga jogoro suudu sabu sheriya ne hala mini gorko o wonday debbo makko e tawede goddo sayida wondude debbo ma tawede goddo non wonta suudu goddo hayso ko pingel makko dum ma artoy dardo kala pingel battugil hakkille gelne gelne harbi tuxlel tuxel goyno muyino wel ngel entar ngel harmani ngel ala bas on ala bu wawi yide heddo e hakkille kon hay wonno nyaanya soda soda na do woni tay cer modu so len de fadi ko yera ko fu na tiafna ko moji do jamno be fi gelle gayno moji dal jom dama wambe de melna daro daro kay ay haraka jige ko chode kala hen gelo ka ها on ba di jamo gor na fadde ko wadi ngam defense bi defense na ko sey leen na fadde ko ko fot gol e forno gol e nyaam gol yi do ke tetu won na fadde nala Allah sallallahu alaihi wasallam wi yedda yo res sabu fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji ma'na rezi uri wawde surde gite gorko so resi gite mum curima debbo so resi gite mum curima biyata yon fof biyata man sima la benn yon lay toy ay gorko so resi wondi sima jibaado hankan toraaga do yo nakko don tan ɗum ɓuri sir debbo so resama to maha ɗo e ɗo ɗakka ɗo yo nakko don tan ala sayde wana bakkel wondo sagal say gotul tan kono non o do hadis nelalo Allah o buri yande kadi koy debbo sabu nelalo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yanyani gorko tegal ene yanyani gorko hedde gorko faanal hore mum nelalo Allah ne yanyani gorko tegal resde mo jidda su gihe ma kadi yi goddo mo jidda kadi jetta kon debbo no sa resam kasi debbo so resam kasi de ko patte sir yo resara ga hadas be woro mi yiddu wawa ko jidara ala mala
ماي دو غورول هاي دي بوغرسا وماي ماي دو غورول تام مو سيري تام ورالا ياو دو ووت سا سيرا ميد ماغازي اوا جيو ريفل كو جيبلو كون كون دي دوغال كاي يندي سا يو نون ورا بروبليم دي يندي كون دي دوغال ورا بروبليم انت ناتيرل مو ماي دارا لا هنجوت لقوله تعالى وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله جنالو سبيبنا ما غوركو هلي فاما نتلو أنا يتو دومي كلي فيا تاو يون تاني رست يفو بامنو فاند دومي سبوي ناي سبوي تاتي كبلي هالي ورد هيدا ناري دومي كلي فيا شريع كورا نتلو هاي بادي ما كراو واوا جاك hay sa soñu paro wetto on sa les ni wa amedi de ko mawa hay to prendre ses mesures on sa to pini to timo sa to timo yo to tur de ko am bon de ko te o sella ha jogana de parce que o hendi fam o sharia so wi o seri o seri sin no suka mo suwa hendi be on ar wayi des luddu so wi o seri sa wa wandani hen ala baba des do mo je ganda yanay me kindi fa so wi seri seri biye ma debbo so Allah wadi o helli fama o wonne kadi sa dañi paso makko woro ruttu paso o sa dañi paso makko o ruttu paso o menan non min wara dental Allah mo nda salamende ndesra yame menan non ko min Allah mo nda salamende mo bidda ben ndesra yedo mona wara wara dum ala fiside menan non hayso tigari yanki yo mo wara tigari yanki yo hayda bodi hakko bonno kon ne do wona tiyani ke dara la hen wona bonna ne hayda dara la hen yo won dul le sanse ne won dul dul so arani bi to tir pasira gal fof ne jaba ya fede ha hedi l'islam mo wona dul no resa ha dul so yidi o wona tuba so yidi be jibine france so yidi o jibine canada so yidi o jibine nicaragua ko goru ko ko lepi debbo juldo gorko mo wana juldo restaado dum wawa seddi dum ala tuf no way woni hande dum ko plein e der leydi he rew dum ko be dara wardo dum ko be dara tan tajji non rew men naw yo dum ba dresi mo joni kone resi kone resi mo de ha kay parce que
so tawi neddo o ma o faye reserve jinna ma bi wi a tuubi tan nawam wi a tuubi tan do tuuba tan so yel sengal dero tuu tuuba do so yel ti gade leedi gade tuuba gade wonta ko wonno ko dum wana dum ko tuuba wana wi a tuubi ko tuuba na ko so tuubi ko gade ko ko wondi tuu ko wi a tuubi kay tuuba dum wani faso pieso tabi dum tuuti faso biye non ardi hen wonde juldo ko biyeten ko dum wana fasiraagal hande o ko torodo o do ko pullo o ko jawando dum wana fasiraagal dum wonno fasiraagal ko nden futa nden kimbe de be gonno ko metal jamo dara dum de futa nden kimbe de gonno ko metti joni kimbe de bana metti de gonti ko leñul so de leñul non de natti wonde fasiraagal jawab wala ceddo wala mabo mabo wana leñul mabo ko metal mahobe lode en sañobe en e ko nandi hen be mabo ala sañe wadde an yo sada resa debbo e moyto sañobe goni so ayi maluma sañe o ko pullo gaynaako wana pullo ijam o ko gaynoo wuuri ko finde rewa e jawti debbo mum wuuri koye jawdi jofa ɓira so ɓiri wulna ñaana hen ko wawi ko heddi ko lalo fenda so fiɗi dawna sa resa jawa resoye ɓen sala gari balluma o ko cubballo gorko mum finade weddo yo mbaala adda liɗɗi ɗi debbo o waasa taƴa fewna ha fewa ɓe jeeya sa resa resoye subol no gara ballo meccalngal sangata tawon tampay sa resi biyo mema ha liɗɗi a resi biyo wa ɓirde galla kon ɓeydor jinndu ta ko ɗum wonno pasiragal ngal pasiragal walata koye gurdam koye meccal wona e leñol jangguino o wiya toroɗo yo restoroɗo ma won hunde jogui ko baydaji en jangguina so gawri ndi ari sohnaji o jaggat weɗɗo ɗum fewna ha fewa seeɗa jagga maaro ko waɗa bangue jagga makka o waɗa bangue jagga ndewiri ndi waɗa bangue yo jagga eyyi somo resa yo resoy wawɓe ɗum noon yo yagal ceeno mbaylaɗo min ɓongo ɗum gadde so ɓe gari ɓe jokka e koɓe woni ko o suusa wiide so mbayar resoy ɗimawru suusaji dahana tasudu wi ɗum saarenaka ɗum teginere ma e hoore mum ɗimawru hude so wonaa teginere makko hoore mum ko daha wolis nere makko ko daha diwa nere makko ko daha paɗe mum julde ko daha i ma bama winda sooda ana sudi dahana tasudu wona balla gay en mbiyata haalis mboro moma gendi moma gendi ɓe almuɗe ko haalis daha indi ɗume ɗum wonno fasiragal yimɓe ene jiida yumma e baaba towɓe gona fasiraɓe yimɓe ene jiida yumma e baaba towɓe gona fasiraɓe e o ko abou sidi o holi ko dakar o gona almadi galle makko ɗo damal galɗo wonno ko gardien e rewandu gardien e rewande sori e caméra de surveillance kanko ceesari kon jiiɗi yumma e baaba ceesari kon galle mum ɗo wonno ko bayɗa fetta bal ha ko e hela kasuji ha ko e ƴetto ha ko e haaɓe ha ko e jangga seeɗa durtino seeɗa garɗo fo naata ko ari oƴƴo galle o ala gardien ala hay goto ala fo paltaɗo kala garɗo bisimilla mum o e oyele gona fasiraɓe so tawi ɓi oya itto yiito gowɗo ganduɗa so fawi yaltude koko gardi o adda oto nawamo o yaha marché o duggoya o adda wala e firgo o mofta ha dimanche goɗɗo o duggoya kala garɗo e galle he taw ko ma daare e caméra ya ƴeewe seeɗa seɓuru seeɗa no yonta seeɗa sawi ko ñiddude baɗu mam seeɗa ni pontoje nana e poosa han kandi mbiɗa yo ruttu wimum nekkuma fi ni o sa addi yimo nani ɗum gal galle ceesa tu awi ɗum yo rew bi ene yo uddoye guestoɗo yo ya yo addoye solade zarde fo yo addoye follere guese ene marsa ɓe gona fasiraɓe ɓe gona fasiraɓe fasiraɓe woniren ɗum gurdam donc so tawi noon neɗɗo o kala no waɗirte ha neɗɗo resa o ronki o ronki moyen ala te so resani haydara wona kirim ɗi o ronki wala ala ɗo waɗi ala no waɗiri ala ɗo waɗi ala ko ñammiri ala no toppitori kon yesto afidi lladina la yajiduru nikahan hatta yugniyahum llahu min fadlihi
دوكو تنجي يسرو نلاد الله بي يوالي تركوارك صلى الله عليه وسلم ورقو سيدي رزروكي الله بي يسرو ورزينو يدي جوان دينا حقو توب ما هاتي حقو دي أناني حقو وي أسوارا وقارك دي كان أسوارا زران دي أناني دوك الجنج راكي وانا بياه بياه روح بياه انت هرمي رزالة خوي جنج راكي على سبتم قانا على سبتم قانا ممكن نيفوت يكون باقي جون ممكن تجاني يدارو يكون باقي يكون باقي دي ألان نمونا يكون باقي خوي بياه بياه انجالة تلفو يكون باقي ها نت جاما نت لب جو جاكسي ورن جاها جيج ورن جاها فلاز ورن جاها رسوران ورن جاها سورتي Orangnya masjid, orangnya, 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 orangnya. Umar aja bagi mengusir. Jamal kay, nanti orang zaman ini bujuk. Nanti orang zaman lagi bujuk. Ya ibu ni dia nak orang mata awal ini bila awal ini muncir, ini awal ini fiam awal itu, ini jinma, aku mana, aku lagi. Alah, alah zaman ini orang bujuk. Jinna mal, jinan mahu ni para bujuk, jinan fam. Orang zaman aku bujuk, aku lagi. Lagi aku. Ala, menjadi rohan, menjadi gaj, menjadi orang boleh suami, menjadi orang hurun dok, menjadi boleh. Jam dok. Jika tidak dagani moyo moyani, jika tidak, ya dagani korku, tempo moyani. Jika tidak, kita akan lemah. Jinabe, kita berhakil. Jinabe, menekro. Jida ijinna do mo kullilo mo balu wala mo bewa dido alla yemini ko yoni jibin so di jibini yoni muyini so di muyini yoni karmi ananan ananan de wallon nanan kan o fi bi kullon kon balu wondo jawdi ladu ma ngayto jawdi ladu wondo balu ladu di so jibini de bo ya ko muyini So mui ni hawa ibu lo koyo harmi. Ananai, yumera lo koyo harmi bido. Babo kay haju malay. Lumadi, kubeli dam nek maradi ko, bali bi nayen. Kalau mui yumu mayen, muni aliyatim. So babo na maray dar. Babo yaharang koyo yo jibintan, kasi yo fauran. So fauran sirtiya, wadu muni paliso. Yumera lo yaharang koyo mui ni. Semua ini hanya di harmi. Ada ni paham aku. So tapi yang berado semua ini no aku jauh gel warna. Lo hina jauh gel dengan mata luar dari yang berado. Harmana ni mu? Dengan ni semua ini tentang hanya itu dah angkara mudir anak tua di rumah. Hurung jinna gal ibu aku nama. Baik berado jangan fahy harga ini hurung jinna gal kasih anak tua di jinna. Anak ni. Anak ni jurkan tu. Nego non anak ni ibu ya. Nego ibu aku yojibin. Korko, jempo aku ya jibin anda ni. Sunpindo jibin aku, lo how ente lo huyuma koran. Hai sebabu aku adi utut huyuma aku, lo huyuma koran macam tu. Hai sebabu aku aku adi utut huyuma koran. Kenapa anda nak baru aku yara? Kau so naik dewi mui ni nelayan hankan di utik, wati hakil yo ada bapa aku an Allah hal pini kabaru aku. An biaya tutir, an biaya hat. Aliya ya yami ko borno roko an andi ko morno roko an Allah halfini ko fimmo roko an Allah halfini ko nyama roko an Allah halfini do wala roko an Allah halfini no wayra ko an Allah halfini do yahra ko an Allah halfini kala ko wadi ko fewan do ha o hendi fe ko an Allah halda bela ko ya won kayna ko dewa hen no achifta demmi ma e ladde songe sa akibi e deru songe Iego an hipper head, big jema, how you want a hippie head? Or you want a hippie head of a yellow hill lifa? Go at the room, go as I get in your mug. Not go work away here, oh hill lifa. The hill lifta. Abaddon. The hill lifta. Abaddon. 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 Maybe not. Someone maybe not. The Valdivino. I tell me, Alan. Alavina Kalaman. The hill lifta. Abaddon. So, boom, we didn't do Japan. You know, when you got the bomb, we're going to have a bomb of Halmaram.
sama huma ne ne walen ba ma force ne so yoda jun chanan dai wana mela lesse ha joni ko mushbara ko personnel ba ma ko huma ne mela fof ay ko wala ne way hokki ne sawro wi a hurto force so tayi wana hi e jun ko gorko hellifta gorko mako halbanam ha de o mai war Allah bar hayso gorko mako ma yo hellifta so mo jogi biddo gorko won halbanam so wala biddo gorko kalfaani fa harba mako ana nay ha yo wana fa do kanko hellifta mo jogi normal hellifta de ko mala tenta liberté ha e aduna ha aduna ka de ko mala wala yidi won jogana ko liberté aduna ha aduna ka ba mako tan so gasi jogal mako hay jogal mako mayi mi hiti chakal te jondum tan buri yow dalum jara ko ta ko je def jogal mayi anda ho no li go da mo jogal mayi ha da wonte no lo ke ansa ko no واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون غاري كولي نيالاوما مول جاغيتي دون اودون كبا ها تيدي اودون فواي بالانكار اودون ناوتينا الله فو دو فوي غوركو ندارا اد جودي سيلي اد وي وين افارا ليزانا ولا هاي ترى اد جودي بودو وربه جابما جودي سوجيل لك تبي هين كادو بوغول تيريا دو على فو تو وربه بي فوي هاي نوكو tayum dango suza so dugoyat ya raw ara wadori hen dépense let so de ngari e buti ya raw ara fiti wallahi ni rafuri sa wadora ni hen dépense let so addi yo totte dugugo dugu nani ko na ledde de gala a wi no yimi duggo yimi duggi e ngudi ko na ledde gala debbo ni jita ledde mukko ko debbo ni jitu le debbo portaay debbo ina ummi walan ordi simi sa blay wat mu deren den habba do e koppi ko mu jumbe challe mu rodi war nyaay ko fawi do to jalo morma debbo gorko ma ho jaasdo ko na naala fulu on saba wo pour nyaay ko ko mo batta nyaay ko
نبطارون جوجي نادي بالي من بالي من نه بالي من جوجي بالي ولا من جوجي ناي أجوجي بالي كم قتال ناي إبرة نكبر كم أيها يوتوبي سكان وسوم جوجي ناي يو أدوي ناي كو سوم جوجي بالي يو أدوي سوم جوجي بام يو أدوي سو على أدوي دخول والله ياي كل يوم هاد لوكي يا ركز كذا رما إن سوبر يا لد تشارم كم مصيب بيهنا فتره من بعد سالم باب سبوي سبوريه بعد سالم باب توي سبوريه ده بنتي لو شان لا يهدو إلا هاتو ملا فور فبي مبيرة يا نار كم برم ما تيجي بوم مرتوا في كانوا ما تخمينوا مرتوا ساداري جم سلمان سوري بي لاهول ميرا هو يران نهول سلمان دون لك هاي سوكو حق لما غير ومسار بما ديام ساداري مران بيا والله يران بيانا ما ديام والله يران نهول سلمان دون لك يكون شعر قلبي قلت دون وينو قلت دون سوط لك انا وينو يرو ها ها كا ناس دي بارنة هم ها ارمو لي الله مجال Puta ke lady dine ko le choose happy. Choose happy no fever, no fever, no fever, no fever. Dum do fori arande ko debbo, mo jom galle mo wurani. Ala bisbu. Eh, jom galle mo ko wurani, kado ala bisbu wa gudara. Bit fina. Dem mo ya ekko. Bit fina. Ya hadura. يوم هي تجعل فكرة لك تبقى ما وراء بدو تاجس إكل جاك قرآن جاك فكرة هاتار جام ويا ولا بقى جام يقول بدو ما سوا على كي أستي غنير ما فكرة لك أستي غنير ما جاب بوين عيسى جيجين بام ما نوني وجاب بوين جاب بوين غنير ما كي على بوين يا ولدي بام ما نوني نوني وجاب بوين جون وسلا روانا رانتري مهر سوسلا رويار ما كنت تجلو جونيون كويلين موسيا داو جسبا جون كلا لي والو رانا وكويلين موسى رجع جرزي دو يكوما سوالا جيب لاب جي تكس جونيون وسلا سلا روانا وفت دوم دو كو انتار لدو نان من تجيب غالكوا دفتر الله اسم لنا لارو الله صلى الله عليه وسلم ona imdo ko entarnata lelni len mi ayede dedo de gona fondoma yewtere de kon en puddo no gi yewdude ala fata ko dewgal bi mustalahil aqd sitta shuruut en wadi dewgal mo sheri wi ya hangal taw ko humande teppo jogo on ne jogi sabbi jeego ونعتقد دوغل بمصطلح الأقد تونا بمصطلح البناء على نوريكم بين دوغل ورسي نوريكم بين دوغل توقو هماني دوغل هماني هو كون كالتن سبو كون أدار ورسي ونجوكي شرطي جيبهم قو انكالي ناني وانا الرجل المسلم de bore sa ko gorko juldo baare ko ko debbo juldo baddo fof sella wana kitabi yenke wana zimo dunke wana ni gudde he gorta sella kitabi yenke so fikira ke ji ben kelo na ben debbo juldo ala bali yedi be kala dine de kadi kanko gorko o tawala rewbe nayo jogi de rewbe nayo kala mo so mali sella wana tan sey ايوا شرطي تيم موكو ديبو تسهيدو وانا ديبو جولدو
والله وانا دبو كتابي ينكي دبو جولو من بندل اني كتابي ينكي وانا جيف ولا نصارى زيف ولا كرشن وان جولو كوركونا واوي لسدي دبو كرشن ولا دبو جيف تاوكي دبو وكان كوني اجري ديدي ولا بيان اجري تاتي ولا بيان اجري ناي بل الناي هنطول اللابي دبو يانا وانا نبوكي ناي وبيناي كات دبو رسي قولين هذا عندك ها قولين على المال ولا بوكو بورل ولا يقول ما ايه بوكو بوكو هين بوكو هين بورل كو يارا وانا نتاوكا ما ينفوي دين جنجلو ميدي ياتو وانا نتا دبو جسادو رسي راكي دبو كنو يتا رسي راكي سبو كنو يتا سوا سيرين نم فيت اي كنو يتا هاجون في جاوكا الوزن تقولكم كثيري مفوسكم من كتاتي توداكهن بط وداكهن حرام وما أشبهها إما كهن إن بائم أو فداو لو سقركم كثيري مؤونكم يتوقع الحاجون هلو من دونون فيه منون إلن جدونو إرسل هن إرسل قوتو أنا يورب بي قوتو أنا يروب بي بيمي debbo fuf ceraado woni koy dewgal baade woni koy edda baade edda o timmani kono non ya taw non de gorko o serata mo de wiyaani mo seri mo batta woni seri mo cera tati walla harmini mo walla ko nandi hen ya taw gorko o innani hen wande gal ba'il wiide o seri de makko cerdal kumta heda cera ko tati rewadi batta en badi ba'il rewadi rajiya batta woni hakku mon tagi lumbi imami ya mi seri mo tati walla biya mi harminima walla ceeram gartira ceeram gartira ceerta tar ko gol fowoni bat ko wehe bayil ko biyaamo mi seerima kumta heedam fiti sa seerimo hayso ko hande fitina o yidi iwi sa yidi artirde mo ma kumta kumal kesal pul batta ten kesal pul seede di gonta e fof wonta kadi ko mo wele ma jinna makko bele dum wehe bayi ena wona bayi tawa innaari dum taw koko woni ko wehe wadi ko fidaaw ene mbiyata hul debbo ma wima albirokkuma ujunaji nogas jogiɗa fakkille ma o dokkami ceergal mbiya e mi jaaɓi o rokkuma ujunaji sappol ujunaji joli ujunaji nogas seeramo ɗum ɗo koma humte tan koma watte teñde tan koma ƴamte tan forso a ƴamtat ha pamodiron ɗiɗi a teng tat tati humete haysoko hande sa seeririmo hande subaka wonko rokkuma ceerɗa o hande kihiiɗe sa ɗiɗi artirdemo alay saago batta kumal kesal e teñe kese taw kadi jinna makko e waliya makko e mbela ɗeɗo sa seeri ɗeɗo ceerle debbo o so woni edda o wonani e dewgal kono woni koye istibra o woni koye ƴeewede est ce que to seeraato ala ko nawori est ce que o naworani wonde reedu ɗum one ƴeewede soko ene harmi ƴiƴeweje ɗen jillodira askoji ɗi jillodira go fof allah yiɗi ko yo ande gonɗo mbawmo tawnelaɓe ceer taw jilɓani ɗum waɗi allah wi wala yahillu lahunna an yaktumna ma halaqa llahu fi arhamihinna in kunna yuminna billahi wal yawmi l akhir debbo ceeraɗo ene woni reedu ne harmi o wasa haalde wonde ko reedu goɗɗo on woni ceeraɗo ne woni dewgal on woni gonɗo e radiiya mbiya debbo ma tan mi seerima gotol daƴƴa so taw tan a fiɗani hen ko tati walla ko kar minɗo ɗum so wi o seeri gotol tan ko gotol hayso wiyani gotol hayso a tawi komi seerima tan ko gotol so wona taw kanko anmini hen ɗiɗi walla tati kala noon mo mbiɗa a seeri gotol o ko joom suudu ma omo wela omo metta jinna makko ne mbelani metta ɗon ɗo edda o gasani ko joom suudu ma hande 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 saɗa yiɗimo tan ko joom suudu ma sharia noon andano debbo seerede yalta galle enen noon wonno en ceerata en kaɓat sea debbo fiidalani hakke aɗa wawi yaa tantama oɗo debbo hakkude mon fewoyta walla o mbawa famodir no yirni o yiɗirani noon tan noddamo e teddugal jaaboɗam enen mbawade noon enen kalnude ceerɗen debbo ko ƴettoje ma garɗo paɗe kokkeɗe paɗe mukki taw ndiwi ha paayi ya ayyuhannabi o wida tallaktumun nisa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsu l idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min biyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayina wa tilka hududu llah ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. الله. سأسير دبوا على دلو أيال جبت.
don do moone e daraji do wonte galle o mo nyaanto o mo nyaade o yaa mart mele nafta se o mo nyaama e galle he o mo yaa o yaltintaake suudu makko a waadara e makko non ñene fo non pellida waalude makko jaraa do dul seede ala o mo suudu makko hande hakkile ma arte makko a yidi dalla faamulirde jom suudu ma to baluda do seyga nawlirno do nana do wawi de an non kumba be yahro mo yo ya may mo won to do yurmini sedde ta yetti mo suudu ala fibe berde ma ta garti do ma way ta lewna jenaani hal ta fibe berde ma ta garti do ma way ta lewna kati hayda ta fibe berde ma ati tan seli ha kuma re yalla en la do gasi gasi seli han e tan dal be ni on teeri gorul ko na arti gasi han ala dum na ko salar hakur mala yalla ko dewal alla en popi ba arti e berde ma sa fidi e berde ma arti ran selli hakur mala yalla sa haali e kongol ma non a fidaani selli hakur mala julbe ko sellaani hakur mala yalla sa fibi as a haali selli hakur mala e allah selli hakur mala julbe sa haali non a fidaani sellaani to allah ko selli julbe ngar ho wi arti ni on a fidaani non tan do ko enen beddata erreur wi dem yo yaltu galle yo ya dum ko erreur hokkum do ha e dama ko gasa kanko ne so taw o wi ko no ya forso kanko debbo hay so won ko galle ba makko yo andu kala nyane gorko o arani ko forso ala tefe ni koy woy ko no jollo on janano ni tello tefiraji addu passe ad passe gala adi bagas ma jippo kay addu passe o do o to wuddo ko job ado ha tari ko non jumaa yetto o ko ni wonta debbo keraado gootul walla didi edda gasaari o tefinaake so gorko ma arani tan fam ko waddi yahon ala faali kay cuudi suuraade do kadi ɓuri wonde probléme on tew on mbiyani suuraade rewɓe ganda firi suuraade ki fekkere ko daydi ko baabaɓe tan daydi ganndal fiɗi suutade wallahi wa in imra'atun khafat min baadiha nushudan bi aradan fala junaha alayhima an yasalaha baynahuma sulha nde wonde wasulhu khayr debbo cuutiiɗo ko debbo dañi ko metti ɗum waɗa e suudu mum tooña hoyna haɗa haqqe mum o woni ɗo koye asde balla walla koye hooƴa o nela o wi abu abubakri ƴewa noddanam kawma mamadou e kawma umat e gara galle o yimmin noon hannde kaari ala ko waɗani mi ɗum wimiɗi kaale heen omo wawi jaggude omo tottan haɓɓam bisna so wonno so anndi o yiɗa ko mi woppinanmi on mi wawa ko watta ɗum ɗo woni cuutugol jaggo kono adda misrel fiiɗira bangi leɓini ko en mbeɗo o waɗa paɗi jiidere o ñogo wudernde ha dow o yaha omo dukay lawol omo hoota mo roni bagage makko ɗum ko musiba ha o yettoyo kala to fay hay so fay ko laakare ha o yetto malaikaji allah ene kuɗam kala ɗo woni kuddi allah nana wonde makko kala ɗo woni soyni woniro dugtende kuddi allah nana wonde makko debbo yahatata o yamiraka o wullitto ɓeen o wullito jinnaɓe makko so wuli jinnaɓe noon mbawi aɗa mbiya gorko ɓaade ko ni emin ñagol ma saabu allah o ara o wona galle ha o saaha diwta ɗo min ƴeewa min kalda e makko kono anga a yahatata ni aɗa wona e ɓoggol jalangol aɗa wona e janano mo waɗɗiya ɗofto mo waɗɗiya hen caggal karɓuɗo jalta galle ta waynahilo onga suttamo jaha debbo ciwtiɗo e mbayɗo dogɗo e ɓiɗɗo gaƴiɗo jinnaɗo mum e jiyaɗo gaƴiɗo kalihu mum ɓe fo namiñawa hay goto hemmo ten ala ei on saɓuriniɓe tan ko so tawi ko mbayɗa haaɗi so tawi tan sanƴi ko cuhlen a mbayɗanko ɓuttanko kay takaji mbaɗɗani yo donc ɗo watte hakkille cuutugol ko ni ko wullitani sa wullitima masle so ronkama wulliteɓe ɓe mbiya ɓeeɗo hakkude mumen yahata ɗon wasulu hayro o udiratin anfusu shoh wa in tuhsinu wa tattaku fa inna allah kana ma tamuno kabira allah yiha woɗɗoy so ɓe nde wonde maslo wone ronka yo few wo ingeta farraka non yohdi llahu kulla min saata soɓe donki yo moƴƴu ɓe mbiya ɓeɗo yoɓe ceertu haɗaɓe gañodirde yoɓe ceertu haɗa jinnan maɓɓe gaybodirde yoɓe ceertu koɓe enɗam jokka hakkude maɓɓe
day hakku ma jara hakati jaa ko buya ma yudo baa rayat wala yi ma tagale ha sabaro ciaro debbo habe jamma fina salatul jawya oro adda ha ta won galal jaw saret wala mi yaa mo ko hodde mo ko dogga musiba dum duwane de jagon forobe ko pour jagu taw ko pour jagu naw ko dum bonde taw foro mo be jangari yeewbe torok yeewbe yambaade debbo tuuri buru ben bonde ko debbo tuuri de bonna re societe ko jeewo doro ko bonna naw parce que dibawi yimbe fo yo mo robe lewi hay goro heddo yeewbe ron ka do fo yo hol aduna wurda haani aduna wurda saka non hande non ba matal fon kalnalu yo bonno fodi mum ara kon ayer joom na dara ko neenum neer minde neeni ma alien ma kuy ma ma o wana seeda kuma no ma ara hal an wana seeda kuma ni sel wana hal dir kuma ko batta do ha hay so an hal ti gallo nel modi o yawar debbo tata dijo wana ni hal ni majidi be gondo e dewgal e gondo e edda tata dijo o ko gondo e isibraw isibraw ne sefte edda isibra woni no pamirta ko wayno debbo tesaado o hefte o hefte bandi njane makko kum no viole wala ko nandi hen so arti o ƴeewe so wonani rin ɗum wiyete isibra o walla debbo o ko jinɗo aɗa nawon watta edda kono wala isibra o no eddan ni wonirta no eddintoɗo walata ni noono waɗi isibra o makko wonne kadi ne harmi res ha ande ko jiiɗi ko est ce que wonani hen reedu sabu ne harmi resde neɗɗo e reedu naye ɓiijo o ko reedu ɗum wala sen hamm gonɗo e reedu resetake ɗum waɗi woni so tawi neɗɗo ari ñaakima ɓiye e zaman hande ono wayni wittu ano waɗi yo wittu aha oto haynan de wona wonani haydara koy ɗi baba gonenmi haydara mi resa mi anda hande aduna ala fo ko yiyetake kaari ñande no humanama ɗo firta wiya koye reedu humana an ha yo leer koy ey kay anna biyeteɗo yo humo par ce que kumal so tottama ceernaji ceernaji ko teddinira tan kono neɗɗo kañum humata dewgal mum neɗɗo humata dewgal ɓiyu anne teddinir seeɗa wona 95 sawi ɗi wonma e kumal tan ko pakkitaji biskiɗe goroji temen nayyi wona noon ceerno ceerno sawiɗen ne keppa wiyede kaaɗe ko humante ene yahata addeya temen nayyi mum kala kay connexion makko lewru koye kumal temen nayyi kumal neɗo gayni fo connexion waɗa feeno kere kumal kifat nanɗo nanɗo aha ɓiye o no way o wonano e dewgal ala o meeɗare seeɗa o suka i kono ala fo woni koy sukaɓe joni de yo allah faaba aɗa andi oman oɗo fo woni ima aɗa andi ma allah faaba mbiya ala mitinani ana mbima nene makko yam ala nanɗo e nanɗo mburma yannede nanɗo e koy ko heewi hen taw ko ƴamoɓe witta ene jooɗiɓe ko heewi hen ñande projet fo mbi ene kuma tawata ko ya quelque chose tawa ko windani message mino mi yaa reedu ujam de mbiya watta kumen koy on kumi bone on kumano oga kumte kono kay ko humnoɓe hagade kay kumte kumte haw yereede makko kumte koy yo humde ko ɗum won lawol baba o yo lapsiɗo ha yanane ceerno kumowo o ɓaade aɗa andi ko gollodirta ko ko heewi hen wona ko janggi lapsiɗo namɗo ha leera ala o resanoma o seerama i o wonani edda noɗo ko seera ko woni 3 mois ha ɗum wona edda koy 3 mois wona edda de ɗum ɗo rewɓe nana jolla ɗum ɗo jo en mbaɗɗum mata ko woni seerama ko woni 3 mois sellata edda sellata edda ko piila ko laaɓe tati walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna allah wi ko salasata kuruin o wiyani salasat ashuri keeraɗo fadata ko laaɓe tati saɗa seera debbo o seerate ko soma laaɓi ebo piiliɗo seeretaki woni omo laaɓi noon ko so tawi debbo ma yii fiileru ha o laaɓi ka piɗɗo seeretemo a leldata koye makko andade wuɓɓe oto men mo sobu sa memtima tan o tuni wi siirani wawi no jettiɗamo nde woni reedu saɗa fiɓi seerde debbo so fiilima a tanmo ceerama e laaɓal so tawi o seerima e fiilo chege forci pour yo wawno yo joƴƴin debbo ha o laaɓo yaade o fuɗɗo seeɗa sobo wel
kono ciera do ciera tamo ko laabi no won fiile to ni dum peut-être yimbe ne gandi kono jimmi wiide ko holko won laabal laabal dal awina o sa o wonane fiile ala o sa o wonane fiile hikke ko non bal hikki ray non bal yotta be ro non bal dum ha jono laaba anda so jogol pelade a fiilade anda so jitu reed mi ha ene laabi ko ganda caggal ni fiile o gondi tan o won laaba and then gal laabal bi ciera tamo so yiji yam o dañi laabal go yi yam di so laabi laabe de gonee di so yi fiile deuxem o dañi laabe ni e fiile be di so yewi laabal tata bal nak gal do laabal tano heddora ñede o yiji yam fuf ñene no sello ko man jarane ho laabo yi yam no sello ko man ñene no sello hurti yaa woni ko sello ha yeta ma ho laabo yi yam fiidira ciera do edini to ko leppi ko muyini no walla ma sellaaji jogi probleme walla cukolel ngel yontaaji fiilaaji walla nayeejo nattudo fiilaaji be edini to leppi ko debbo ma sellaaji fiileeri mo rewaani laawol walla debbo muyini no walla debbo jogi ko wede jiijam jaarba o waawa seeru dum jiijam fiileeri walla debbo mo ganda ko maana haa jooni ko cukolel tokkusel o yontaaji fiilaaji walla ko debbo mo ganduɗa ko nayeejo nattude fiilaade nayeejo nattude fiilaade cuhalel nattugel fiilaade ɓe nande tek tek ko salatu rasuli wallahi yeisna min al mahide min nisaikum inirtabtum fa iddatuhunna salatu rasuli wallahi lam yahid ɓe piilaaki ɓe nattude fiilaade ɓe ko salatu rasuli muyninoɓɓe ɓe ganduɗa se muyninoɓe jiyata fiileyru eɓe ganduɗa ɓe ko jarakaɓe ɓeɗo wona salatu rasuli ɓe ko salatu rasuli caggal lebbi jeenayyi ɓeɓe ñowtata lebbi jeenayyi ha para ɓe ƴeewa est ce que ko gona reedu so siiriɓe lebbi jeenayyi ɗi timmi hay hunde ɓe cikkitaki e deedi mabɓe on sanga ɓe puɗɗo fawde hen lebbi tati ɗi wona edda ɓe ko hitaade ni defte men caria mbiriɓe goɗɗo e reedu resataki debbo so humanama e reedu ɓaade ko cariatu malikina defte mo jangga hen ɗe kalten o humanama e reedu o wondama e reedu tambudu taharim ko hen debbo humantake e reedu wondetake e reedu gonɗo e reedu koma jibina ɗum woni edda so jibini tan o laaki gasi neɗo jibin de ko sello humante ɗum ɗo woni sarɗiyeji debbo kumanteɗo o sarɗi goɗɗo ko teege en kaali ɗum teege kala kene sella yeyde ne sella waɗe teege mbabba ene waɗe teege saren ñaago ne waɗe teege gooƴi ene waɗe teege kala kene sella yeeyde so yeeyama ne jara ene sella waɗe teege gasi pan kala ko l'islam dagni yeeyede waɗe teege kala ko l'islam harmini yeeyde wattaki teege ko ganduɗen noon nanɗo a yeeyetaki ko wayno sangara en rewandu en rewandu ko luura mbabba tugal en eko nandi en ɗin ɗon ne sellata waɗe teege to teege ɗo mi daroɗo seeɗa hanki tan mbiɗa haalla ɗum aɗa andi ceerumadu nokkuji men ɗi enen fulɓe eɓe keewi wiide mi teguimo kolce ɗiɗi mi teguimo kolce jeeɗiɗi o tega ko dammiri sappo ko heewi hen laaɓaji mi suusa wiide foof foof ala to woni e aduna kono ko heewi hen laaɓaji gorko tegata debbo dammiri walla kolce walla puccu ko yiɗi foo wona tega ɗum gayna lutta ɗum kadi jogade tega gayna jogoɗa mi teguimi kolce sappo gasi o wiyama tegan kolce sappo o wiyama tegan kolce jeeɗi gasi gasi noon ay toɓe mbiya kolce ɗo ɗon ɗo jaade kolce debbo o yiyani bamum yiyani ha ɓoyta an de ñandene min genki de won hen kolce de won hen maguel de won hen tan ha mbiya gasi ɗum ko haram ɗum ko haram gorko so tegui debbo so hon seeɗa so dammiri a faltoto ñande kumal nde paltotoɗa ɓaɗa teŋge ɗe ko darnaɗe so tawi koɗe lajaɗe kaldon mane daddata teŋge ɗe mbiyamo aha muñanam ɗo e lebbi ɗiɗi gayna kam nana jolof so allah jaɓi ma womo nelmi addoya ɗo e lebbi ɗiɗi tal ko yettimi kala ko leydi ñande lajal ngal yonti nde waɗɗi ko ya falto jawdi ndi guitta totta bama soɓe belama kamɓe ɓe kirsa ɓe ñama ɓel debbo e waɗiya mum seɓe belama ɓe jeeya an cohluɗa ko kurtorɗi ɓe gaddanma kurtorɗi ndenno wayannoɗi sa wi hande aɗa yaari ko debbo haydarɗi sare tan addata hay kurtorɗi homa gadda bande
sadawi hande debbo sa rokki dum tege somare kadi a walli tama ko soori bagas de wonde bagas o ko natti wonde kurto di bagas wonde ko ada so neddo wiama hande resi ranjira ma sai do patta war de fadi bol ko bol ko watta bol ko watta bol natti wonde ko tenga jogida ka kalpinaado jawdi no gofo har min fat ma har min mali no goddo wiama moftana moftana dum ni kanko taa moftene so ma yi kala no goddo so ma yi kala ma ngala natti joga tenmo ko ne sa falta ki sa biri hen a nyaami ne harmi sa biri hen a yi en harmi to gore na jaggi a yi en harmi sa kallo ba kan harmi ala hali ko do arhan je ma wudu arhan tan biya tak kisah yang lebih dangkal. Biar farma anon dangkal nak kita kisah ini akhir sih boleh. Kan mawai nak kita akhir sah. Farma rokam dangkal nak kita. Awi mana pun dah akhir sih pun dangkal nak kisah. No wat operasi sekarang jual ada dua belak. Belak ke? Perbaik wat ada mahapar kau biar hancur. Tui dengan biar hebat. Kono belak. Dong kudo tu tengi do. Yo wat dihakim. So tenge ni benni no biiden ni kala ken yeyena sel wadde tenge tegal do waliyu waliyu woni baba wala dar hodo darne baba kasi baba yo wasiyu baba yo wakilu baba yo hankandi lobtoro dum dal ha yetto biddo be man ha waliyu rewale hen ko siira siira wonno biiden ni rok huma nan biyo resna biyo wala wi ma mi resni ma biyam wala mo mari biyam so taw non ko lafzu maana hibatu mi rokkima xere yidi ko ya waddu hen kongol tege mi rokkima biyam o e dow tege tan wala rokkam biyo e dow tege tan kala do dokkal inna do yo tege yaadu ya so gasi seedeji seedeji waddaaki kumal waddi ko nyan debbo hurto to kon so wada ma nyan kumal ne seedeji ene sella dewgal hume taw hay gor tawaka so na bawum debbo o e gorko gorko o han ara nyaaga no hoori mum bawum debbo o manam dakal tenya mabbe hay gor dakal na ko no dan sin nyende o yidi hurtino debbo o de bawum debbo sen a hanon biyamo mi humanino moy kaari ane kaare kaari kon seede gasi selli so dum benni waliba ene be yenge to en yenge yenge ko yida walima ko yida kadi yida ko tagal na diko yida ko tagal na diko est ce hande ere nay dum en gonani hen debbo fayade humanede wala reception o won debbo so wor do sunni yanki hande wala reception debbo sunni yanki wala reception ma la ba do wala reception kadi do ga wala reception wata wata ko hentaye worbe no nyaama sala guj biskira yo Allah fewru yalon Allah fewnta halaka tero kane e sukar yaadara e hunu so wa wada kane so wa wada sukar gandu ko Allah fewna nyaaw nyaago to Allah ne yo nyaago Allah tan hay so wofa Allah ngaro won hande woro wofi Allah to ko nyaago to Allah ko dewgal ngal jidda yo Allah fewru dewgal ngal kadi gofirta Allah wawa wa haythu wajada an tasjuda bulta nado tarta mo defal sujuddo sa tari mar podda sujud sa sujira julde boni an ari yidi humanede hande woni premier jour ma ara nata e cour de grand hande woni premier jour ara nata e fedde be nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam wi buri modjude be o wi ko man tazawwaja fa takammala nisfa dinihi fa alayhi bin nisfi al akhar so neddo resi nyane hen dini um timmi
idine ma timmita ko buru e bawdi e ngamri e dum doji din timmita dum din ma boni nyane hen tasko yerobuya e majjere de Allah jeri bori en de juldo hodi koy rewde Allah e wofdal kala juldo jogi re wofdal a wawa datte hen sadu wuri kono yaada ha non hande a wofdal kono mona e der dewal Allah e gofdal dewgal ko sunna ko yi dewal Allah hande gonda e nade ada ada tinna fedde nelado Allah nen ada yanti e be nelado Allah far nortobe hande he ada ya an yanta hen be nelado Allah far nortobe ada yanti e be nelado Allah wattori hande na hi e lenyol mum e beyda lenyol mum sabu o wi ko man rafi ba an sunnati fa laysa minni kala mo yida sunna mo yida rezza yida jogade rewdo on wona julde jeya ga yam mi yida ha o yi ha o wi la rubani yere fi islam wonde partan ala debbo en joni banum tan wala islam donc koy Allah kuccuda koy Allah fewna tan tesko da hande ko gonda e wadde do ko avenir ma fo do fawi he andalu mana ma yido neddo hande o do wi o tanu abu abu do dum tembe o wi o abu abu tibin babum bamako kanko non e babum bamako o e bikkon jaltu gono hen kon e ben fof dendangal ben no be gono ya yimbe tembe kambe fu avenir mabbe wada sele ko nyande abu abu dum tembe nyane kambe fu avenir mabbe winda fa Allah ñen hen kambe fof be batte paquete be nané keeti makko ñen hen kambe fof kala ko jogori yaltude makko Allah winna rokkam Allah kay windina ko boy ñen hen watte kayil sinina wenda dum do won besuma halaka te dum do fo ñen hen bagita Allah remercier ko fidirte wa wonde wonde so ari neddo so faye rezé o wadi hen tayem o wadi musicaji o urni makko wela debbo o wadi mesuji mudum ñandi yaade yaha yaha ha ko kon cento ha defa mayde chef ya rab ya fon wota o sans wut 3e attaque 4e attaque 2e attaque bi ñewna ni stg chef ame ha otam o julan subak o julan tisbar o julan taksan o julan tutur o julan geedi ya ha jam wi yo yo lore o salli ko ko salli to o jultaw salli to salli ga en julla salli ga no mutiya kia sai den nodde mbi cakkide duwa Allah jogoran jabaade kefer monnal duwanaa julta gorko wala amti ko dum woni hen musiba ar holla neddo resiste yimbe poti adden diman ma sene ame ngamane da ar mbara 3 pièces ma da dane yo bada fare mukki yimbe bi dikko wadda ko hubbinoy ala weddo koy ngama lukki la kalis ma ar awoni ko choni ar humana arama ayima arokara kalis an che aden kadayo e be jom ki usar wara atu be hande gamare dai ko jom wala amti ay odo authentic fawe so gayni boy jara fawe so gayni samba jamba fawe ha we o arta o itte tuwa pieso o weddo itte chakkar mala weddo itte bi tuba o weddo o jaba hedoro pancha bolo o wara prolonger e marna o lelo ha mi taw durani o dulo durani ge do durani wi yo ala pewum tew garna jango so dañi biddo a fotte biddo jogi paga e fi na do haa والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون مؤمن بيانو كلاكو آوان فوتي آوان دي فوتي آوران فوتي إلي فوتي جبين لا يوان إبارك آوان دي فوتي kone awra ka no futi kadi awa ka ko futi so jibini barkinta sa jaggi gawri neemiri a yehi jinne to manis rufaredo en ndungu a weri manis o awi en gawrdi awi ne futi bare ma to mi gawoida kone awa no futi dum wori kanyu ado ho fudde fof a fami de wore birti do ne ala yabba hen ma yoro gasi yaara hen no ko dum jinne ɗum wiyete dimnatul khatalay wurta kuɓɓugol leɗɗe moƴƴugol leɗɗe ii to moƴƴugol leɗɗe anndetaake e kuɓɓugol he anndatee koye ñifgol he ananaani moƴƴugol leɗɗe wonaa seɗe kuɓɓi tantorloon kay alaa foti waawde huɓɓude bamam mbewon alaa foti waawde huɓɓude anndatee ko so ñifii
jeko yul bon chantole nifa dara sene wada hay sima di simo raw sa wada hay yul bon bambe won hay tarwa won yul be chamule de yul be kelli de so e yul be gawdule jorda kos jeddu hukulde de sa nifi tan anaftal donc wana wana ko ko depansa e yangi heko wana ko welna heko wana ko ama heko no ko wadire dum futi wadire ni ko dum jibinta yulbe magge de woni esku barke ngu hmm jonno so tawi debbo o ari hagas ako mana awari ko belda debbo ara hurto kadi kadi yimizi kadi bamta kadi yen yen kadi bamta kadi butte daneji kadi bamta ko fu borno ko wela wayno wela soobu lobu rewbe warbe en denti be na kongaga be na ngamarube kala na do biya ara yangam mi arta kala jogi fulla kadi arta yi ado di fu yo denti na ngamayne pompa biya yi yo hisaga dal wa wonte imam malik wi sa nodda ma yangi so tawi ko harmi ala hun nohoy so ko anya ala hun nohoy dew halan ko añaade o wi ko so tawi rentugol worbe rewbe nantu horeya hay so rewbe worbe rentaade so tawi ere bitta ere yewre no ko fara yewre horeya so tawi heewi yimbe ha fakki worbe nan tangere rewbe nan be kono ko yewre ne ko wana ko Allah yibona ko nelal Allah yoreya jodo worbe be yewi ngari walim to jodi wa ngari e hinse do rewbe montu en pop awru be ngulla jor hay subhanahu ko mat ala fa yegi bon mo ko problem ne be nyene fori hebde de wana nyene fori nyakude yo hebtan nyene fori hebde her mbela mi natura do sele e tobbe laabal he gorko a hurtini debbo ma ari kon waktu 20h50 0 minute sikai nindu tudi mi halde tara tuwade e no tuwade ge aywa debbo ara o yeku kursinado debbo hurtiima so taw o ari gorko en jogi ko futi janginde debbo mum gorko en jogi ko futi janginde debbo mum tobbere cheikh bayla wi ne de woni go dahara wana labul neddo so ari ko juldo adda e ma an ka juldo hare ma sohlirde mo e sohlirde mewagu makko a sohliran neddaagu makko ana ar makko won debbo won ne kaddal won debbo na do won juldo biyan ma an kam e naway are jam ko ra tampande e jinnabe bismillah e naway faati ho ko baru bu ko min biya bismillah kay biya hal bismillah bismillah arrahman arrahim malik yawmin din ya ta nasir rahim mawdul he awawa awawa modni do xam mi fami ara way longal janaba ara no awawa de ara mi way kay lo torte e lo rande sa dum ga jagan yim tan jursu da ja awawa no salli gorte wana wala juude madani balali balado dum wana sandiki ha mada mada ko waraki mi kan tammi ha way sandiki wala wawa gorko nyende debbo makko hurti ko debaji tati o jogi so debbo ma na way lon bal so debbo ma na way sandiki so debbo ma en wawi fatiha de gede juude keddi de rewaye so ala an ko dum do woni jamma ma sa wala dum do ha wadi ci jamma ci gele kan bo do hakka tere do mate on jengi dem sanni gorte addu pandiyam biya yo juurale alas al sanni ko kollam ayi sanal laga ayi ni sanni gorte nyen na hen salde be rum holluwan lotirte ay jeggu anni o ranani ni sa anni ma anni ran pila e ganna ma bir loro lon dal farilla wala bir loro lon dal janab wala bir on ta tayre mo wala dum ala jeggu dum na bir way ni wadirte porto porto cagal de huma daganima wa jaza li kullin an yara kullan go te bo en degani o yede nal gor ko kor ko degi yede nal de mo wadi ya ko no lo tate bari ko re gor ko o yetto tan yede ma ari han gidira ma ngore dum ni de bari min pamale ko yertin ni de
jangan. Kalau hersin min dek kom naala dosa kat hersin ni. Kijam, kijam. Kuan no haj ma ko yauhi. Ayihi kuman Allah jara ma jara. Ayade orang kat yo jema jema ni mana sunia ko betem nahi. Hang kan dia ada makasi. Sar kumala ya ni arhat ro. Wei di gung sim. Ro kan. Jambo jep. Ane na wali dambu gol ko adde ma hay de sunbe. Zaaji ma haro yetti ma kasi do dambu gol hay. So mi yalti sun du won ko so la wa ga do ko so mi do mi dambu de ko. Ko le dia gorko umar on katri di mate. Wa ko wuri yal mum ya dalle gidi me lohi wuru. Anto de bo wo pega lo ra ga na dura su ba ko wada ni hayta. Ene suddi gude mum sa nyaale na waya. Dum do besu mi dimina do wa ba. Ne ko tuddi de ko la ga. Tu dis le sobe. Alado palace. Wallahi, alado palace. Jambaya. Dembor du seyeyi hawi depp. Gorko makko so tawi depp gorko so depp makko ari. To dembido gorko gondo e dembo depp.